feeti. Kono nodduma ka chambre an de. Kono haaldude. Sonsoje ɗin wonno ɗuuɗi ka chambre an to. Awa ka leydi. Ka leydi. Ba feeti hon. 2 heures ina sonsori ɗum fof a ka leydi. Waɗi lan an mi yani fii Allah. Ka leydi. 2 heures ka chambre. Waɗi lan an mi yani fii Allah. Ka leydi ɗon. Kono ɗum no ko honɗum e feetere nanngu ma? Hi? Hiɗa anndi ɗen haaldita gooto men goɗɗo ka. Ka leydi wartoɗa. Nda ko ɗum e jikku. Ka muuya rewɓe. Awa. Sa accata mi, sa accata mi heɓa ko mi ɗaama mi yaha. Ko ɗum waɗi? He. Mi jannga. Jaangol. Ƴettu nde suddaare ɗo, ko ɗum waɗi? Ka kaaroje ɗe mbuuɓi. No ɓuuɓi ka, moƴƴa noon, na jangandi, moƴƴa noon. Awa immo ara ɗo. Addu ɗo, addu ɗo. Sa yawti ɗo, foti. Ta tuusude ko waɗi keerol ngol hakkunde men kon fii Allah e fii Nelaaɗo. Ma yalta ka yaasi. Way suddaade. A yahat. Immo. Sala toon ko laabi ɗiɗi. Immo. Immo. A accana. Immo. Accana. A accana. Immo. Fii Allah accana. Immo. Fii Allah. Mi janga on ko ɗum waɗi. Immo. A feeto ka a haana. Fii Allah, yalla, fii Allah. Sa mooɓi kawtal ngal e hoore am, a yiyay non. Fii Allah. A tuusitira ma memi suddaare, suddaare koko mi woni waala, so mi ronki ma warde mi fitta, fitta laɓi kin ka hoore ma nani. Hajja, Hajja, fii Allah accana. A memay la. Mi memata ma. Ko honɗum humboro min ni, si min comme ni a toujours ɗo e suddaare am. Mi memata ma. Feetuɗa. Ko ɗum haaldude. Ta mi memi. Ko ɗum no waɗanta. Mi memata ma nde. Itti ɗo, itti ɗo, ɗo. Waawi, sa puusi lan ɗum kay laɓi kin e maaɗa. Si a tuusii lan, hara a tuusan ko fanni yo, ma feƴƴuɗa ɓolli mi tun waɗi ɗo ngokkeno, wallahi annday lan. Kono mi ñam buujaɗo. A watti mi aka sambura to non. Ya honto? Ka sambura. A feeto ka haana. Feetu ka haana. Trop c'est trop, mi accani ma ham feƴƴiti. Hewti noon ko mi wara ma ɗo jooni jooni. A dérange lan ka ɗoyngol an inna honɗum? A feetu? Accana, accana. Mi nani sa feetu. Kono ko honɗum e bêtise jini? Ko honɗum e piijini? C'est du n'importe quoi. Naam, baaba. Hey, téléphone mon no waali ka suudu, ndiyan ɗan kadi hino arde. Hey, meɗen e jam. Ceerno en hiɓe ka juulirde. Eyi, baaben o arti. O artino haa o hooti ka moodi makko. Amiina, baaba. Amiina, baaba. Allahumma amiina. Awa, koto en ngoy, hiɓe e jam? Ee, baabe, mi ɗaynata on. Jooni awa ɓay Ceerno en si hewtiti, hiɓe mari ɗo yiidugol e Monsieur Dramé en. On say, si ɓe seenike toon, ɓe nodday on, onon e jiwun kun yewton hajja. Hey, baabe. Mi ɗaynaali on, baabe. Miɗo ka suudu ɗo, hiɗon anndi ɗum ɗon. Hajja kadi hewtiti, himo ka Monsieur Dramé. Awa, awa, jooni mi nodditay on, hara ndiyan ɗan helti. Anndi mi alaa nanugol moƴƴa. Awa, awa. Woni ma jande yettande mo gawari mani quoi. E madame arti quoi. No ça c'est bien. Ouais, o arti. Andi bani. Ka aduna ɗo si yimɓe woni ɓe foti hakkille moƴƴata ka. Yes. Ko ɗum no ma haalande ta waɗɗum fichier ma, mo ara ha mo tawta ma. On no yiɗuma. Mi anda, c'est que ala faamude depuis law. Tama ko fii ɗum. Sey mo dogi mo arti. Ay, na ko na problème fus na no mo, mo wasi ko mi haalano ma ko. Tu vois. Sey on arti andu, jusqu'à présent, mo yiɗuma he. Watta tun jogi coɗa mo moƴƴa. Parce que a faami kanka mo ɗoftuma de plus. A faamaali. A faamaali koɗo. A faamaali. Andi ko ɓeynata kon. Wo ñalaande ko woɗɗude woni nde on taala ka. Ouais, bien sûr. Awa, yeeso ittay kumpa. Way ko goonga ko ñalaande goɗɗunde kono nde yewtata ala. Sey mo yehi haa mo arti. Mo yiɗi lan fes. Ɗum ɗon henani lan mo yiɗi mi. Ko ɗum ɗaɓɓa. Ko ɗum? Ɗum ɗaɓɓa. Hey, yoɓugol nini debbo yiɗuɗo ɗum no satti am. Ah, min kay noon mi hollay mo. Miɗo yiɗi mo. Ani min ko ɗum weli ɗa lan. Sinon, sikki tun tuubaaɓe en ka depuis mo arti. E bari, ko ɗum faalande ka? Ɗum pital ɗum noon. Parce que ama pini la. Ok, y a pas de problème. E bon ɗo, min o ari ka suudu ga, a faami. Mais ɓaawo ari, ko min haaldi kon. Mais je rêve quoi, ka wonɗo ka ko? Dramé. Mbari, ko ɗum mi wowlanma, ko ɗum min waddi. Min nana suusi, aɗa haalande ko hunduko, amara ko hunduko haalande ko lan ɗum. Ande wadde parce que ɗi mbuɗɗo fop. Mo yitto, mo suuɗo, mo arta, mo haalnama ɗum ɗo fop. Anndanama ɗum ɗon. Jaaje ma si nani ɗum fondo honto. Oublie. Mbari, na problème. Ça fait ɗum fof si waɗatano. A faami? Ɓe waway wonde. Ande way wondude e makko, liɓanamo dépense. Na feeɗa fiyalla nokku ma nder feeɗo ma waɗa ɗin ɗo. Inna wa wakkilto liɓande mo ɗin dépense ji ɗon. Ara Dramé accuta hersin en. Gogo ɗa kono hersi. Aw ɗum kan tigo en hersinde. Non, jamais. Non, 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 non. En hersata mbari. O. Imi jaɓata min e hoora, min tawa e hoora, min sa figi lan haalande ɗum. Ara haalan ɗum. A nanan ko mbo tindi ma ya waaya waɗde ɗum. Ma on to neyraɗa ka. Mbari hey ka, tammono. Si on ɗum tammono. Ko yiɗa waɗi wandu feƴƴi ka. Han? Ɗum feƴƴi. C'est parce que an tigi faamu ɗon ɗum to wota aanino wota mono wota seytin fuy, fuy, fuy tarto min mi waaway. Ko wi ɗon ko na problème. Mi waɗanay mo ɗum ɗon, ok? Ko ɗum ɗon won non problème. Ay ɗon on, ko ɗum ɗon won problème. Non, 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 non. Oublie ça. Non, na oublie ça. Dramé, accu ɗum, accu. So waɗi tawi no ɗon ko haala en fije jalen. Haala no meta, haala sifa ɗi piiji ɗo. Ah, ala, arrête. Mbari. C'est bon. Ok? Ça va aller. Hein? Min mi géré ɗum, hein? Malgré ko feƴƴi kon fof feƴƴi. Toujours ko yeeso tuti na ɓaawo. Yeeso itta e kumba. Wotta mboɗo wiɗa yato. May, Chris Bear. Chris Bear. Quand même donc ko tawɗa wo welete ko ɗo wonde yaade. An tigi ɗa andi ɗon no wela lan ka. Wiɗa wadde piiwol tawta sonde dow woni jikki. Est-ce que a faami? Ko ɗum saga piiji ɗi fof mi lanndito avant que de wadde. A faamude? Parce que miɗa wadde tawta mapinte quoi. Wiɗa Chris Bear on, ça c'est bon. E yaay ɗon. Donc, anda fala yettude gore jam, si c'est possible, mariage e makko. Gore jam ha hon? Jiwo? Astagfirullah. An tigi a andi. Yettude jiwo rango donda. Ko gorko, c'est un mec. Na jiwo. Ajja. Ay no min o jalousie ma, ça c'est trop. C'est que la jalousie han feƴƴiti. An si mi yiɗama mi jalousata. Bien sûr qu'il a dit quand on aime, tu vas être jaloux. Là, ko gonga wonɗa. Mais ko gorko mi wawata yaltude. Mi wawata yaltude e jiwo baadi ma. An kono mi faala. So yuri ka boîte mi faala yen Atlantique wonen ɗo seeɗa. Atlantique. Y a pas de problème. Comme tu veux. No faalirɗa wo kono. Déjà nde an mbalani no ma ala wota, mais toujours an hani c'est que goɗɗo no ko hoore ma tawta a hoolaki ma goɗɗum. Mais d'abord, avant tout, d'abord, c'est la confiance. Giggol taw ko confiance. Mi yiɗa jillindirgol lan e hoore an e piiji ko. Min giggol an ɗon ko goto goto, ko one by one. Est-ce que la famille? Mi rodduman ko noon de ko goto e goto. Ka. Mi yiɗa ɗiɗo, mi yiɗa tati. So yeeyi toon, hay so mi yiɗa ndaara goɗɗo, annde waɗa e gere ka boîte to. Si. Ami haalo jala. Non, mi jala, c'est que waɗata woni. Min ta wuli sengo, min ko sengo ma mi wuli goy. Sengo wulɗa? Ko sengo ma mi wuli. Ɗa anndi lan noon ka? Ah, mbo way reeno de. Ok. Kono goto mbo yaltide ɗum. Parce que ko suwa ma on ko ɗo nde waɗi. Hay no peese o, hay no maalda. Ko ɓuran ma woni ko. Joni ƴetten kala. Ƴetten Mazda. Oui. Y a pas de problème. No faalirɗa wo min ko noon. Ɗum a sattini yo ala quoi. Ka satti tapiji. Na mi rod ma ɗo kam. Awa. Jon ɗo, mi taw mi wata joɗade. Ko mi nani kon no juhimmi. Ko ma mi ƴetta nene makko min ara, laaɓanan mi pos. Mi yi'a ko wawla ko. Puisque min nani nani on mi jaɓata. Si tawi ko gonga, kanko hajja himo ɗo, o yaltay mi yi'am. Famu ñamino tan. Puisque min jiiɓol ɗum ɗum ko, jiiɓol ɗum ɗum hu yahata. Kon ko mi jiiɓa ka feere ɗo yahata. Non, non, ko ɗon so. Hajja. Aye, are. Hajja. Piiji ɗin fof mi wonnima ko an huuwi, ko an waɗi. Hajja. Na! Buy mo ne muusi hakkunde e Allah. Buy mo ne muusi. Nene. On jaara, baba on jaara. Jaarama. Min na mi woni bemma. Min so mari ko mi haalata ɗo ko. Hino o, min na ɓiɗɗo anni. Min parce que ɓiɓɓe ɓe mi heɓi ɓen fuu, ɓiɓɓe ɓe mi heɓi ɓen fuu, kono hajja wayni, hajja weltala, hajja no metti. Faaɓe. Min ta wiyan faaɓe. Min e makko min gañini. Kono noon an kadi ko mi haalanay ma. ko mi woni bemma, kala herse ka mi naɓi ɗon, a accatano mi naɓa. Na mi woni bemma. Baaba on jaaraama. To, anndi ɗo, jooni muññe. Baabi, muññe. Hakkunde amen, min régli few, problème fuu si alaa. Muññane lan, ɗum ɗon feƴƴi, feƴƴi. Jomba suuɗo innami ɗon baabe. Alaa mo watta ella, kanko tigi o inni ko ella o waɗi. Ɓaala ɗi ko ella waɗi haa woni min faamondiri, jooni ɓe muññi. Miɗo feluma seeɗa. Jooni ndaaru tete kun, ndaaru tete kun kun o watti. Ndaaru partun kun o watti. Hi? Ndaari partun kun o watti. Ono siññino e ndu suudu. Ono mettanmi. Baabi. Sa jaabi kelam mi amay e ma. Ono mettanmi. Ɗo anndi ɓay ka suudu ga woni ko ɗum waɗi. Awa, ko mi woni on haalande to min. Naam. Mi wolanino o. Mi inni ɓiɗɗo a reedu mo mi heɓi. Ko dambugal gootal mi marani mo ka suudu am. Ɗum ko yaltirgal ngal. Sa yalti ɗo retour ala. Ono anndi. Jooni noon Hajja wiɓe ko mi heɓi kon fof, ko kanko Calu Pasul ni, ko kanko waɗi, mi anndaa ko mi wolta hoore makko. No wayi noon. On nani? Naam. Jooni noon piiji ko mi haalanta on kon fof, hino mo hino on. Si Hajja daraayi, o heɓɓi ɓoylagol. Toon noddan. Kudee Hajja haa ɓay ko kudee ɗo. Kudee mo haa yona. Non mi nani baabe, non min faamondiray. Baabe meɗen faamondiri, meɗen weldi problème fof alaa ga. A accay mi wola ɓa waɗino problème o. Yo jooni noon ɗum ɗon en haalde e muññondiri, yaafondiren ɗum ɗon. Awa, ko fof ma ɗo ko mi haalna on. Naam. Si o daraayi reme mo nani. Si neene makko wawli, acci dow mi e makko. Waɗe noon doy. Ko ɗum tun addi men. Hari ko ndaarugol ko goonga, si tawi ko goonga o ari. Min welditino baabe. On jaaraama, on jaaraama. Waɗe hakkille mooɗon. Waɗa so no yewtude e esiraawo mo, hay so ko ɓiɗɗo ma wonaani gerdata. Min o naa min esiraaɓe. Ewa waɗe doy. Mi wolanino ma gila ka toragol ka. Naam. Naa en esiraaɓe fes. Ko woni esiraaɓe ma ko toriiɗo ma faɗi. Toriiɗo ma okkuɗa on naa esiraawo ma. Min on fof ko on ɓiɓɓe am. Naam. Ko mi tori Allah ko yo Allah okkor on ɓiɓɓe barkuɓe. Allahumma amin. Ko ɗum mi tori. Kono si Hajja worgiti, si Hajja worgiti ngal dergal, mi worgitay mo. Hajja, ar tuubana baabe ma. Yo accu ɗo, lanni. On muññike baabe. Ah, on jaaraama, mi weltike moƴƴa. Ko ɗum. Si Allah muññi. En lanni, ɓay min lanni. Merci. Merci. Lanni. Yo. On jaaraama, mi weltike moƴƴa. Mi weltike, Allah accu. Nene. Ɗum ɗo woni hakkunde baaba e ɓiɗɗo. Ko fide gala. Ay. Ko kanko koy waɗi haa mi monanii mo ka. Neegoy. Na kanko waɗi haa mi monanii mo. Ko kanko de. Ko kanko. Haray meɗe welti nani. Ah, albarka. Haray muññondirgol nani. Ɗum ɗon tun min ɓen mo mi mari ko mi conseillé on nani. Jooni haray ko ɗum ala accira Allah accude en haɓa e juuta. O waɗay doy nani. Awa ɓe waɗay. Yande dey. Awa nene. Dramé. Monsieur Dramé. Na. Allah. Ko hombo nelma ya kumbo ko baabe ñan tawta kamɓe biron ngara ɗo jeejugol la. Ko hombo nelma ɓe hiɗa memala, hiɗa mawlala, hiɗa mosanala. Min accu hakke si ɓe immike ɓe ari. Na ko mino dara yewten. Ko honko maɓɓe yewtere? Lan anndi fof si ngala yewtere. Ko hombo ni a nodda ka suudu, ko hombo nelma ɗum? Anndi ko ɗum famata, ko yiɗa ko. Ko hombo nelma ɗum? A feetu ka, ka a suudu, ka a sukka. Hajja a feeti. Ko ɗum woni hakkunde men? Ni ko hombo nelma ɗum? Anndi ko ɗum waɗi, c'est bon. Kamɓe, si ɓe ari ɓe arata ga, ɓe natta e nder ga, a faami? Problème fii goɗɗum ngo ta hulu. Min ngo mi holtata ɓe, mi haalanta ɓe. A faami? Ñande noddutuɗaa la, wo ñande noddutuɗaa la. Hiɗa anndi ko woni ko ha, mi mete téléphone ma.